Ramadan, Ramadan, Ramadan. Marhaba, ya Ramadan. Marhaba, ya Ramadan. Ramadan ndi mwezi umodzi uli wosankhidwa pa miyezi yonse. Muli zokoma mu Ramadan, tiyeni. Arde e kala wonɗo hettaade ko page men Facebook, e ko chaîne men YouTube, e ko partout, kala ko wonɗaa men ndaarede, woni ko canal woni ko ndaariɗaa men o. Haray hannde kadi en yetti Allah moƴƴa moƴƴa, haray en hewti kadi en addori enen e invité ji men kummaluujo kadi. Haray Mody Mohamed Ba, on jaaraama. On jaaraama, ya Imam. Haray hiɗon e jam? Alhamdulillah. Haray ko innde mon ɗen tigi tigi, Mody Mohamed Ba? Mody Mohamed Ba. Way, jibinande honto? Jibinande Labe. Labe, saare honto e Labe? Labe ɗon, ka saare ɗon tigi. Ok, musidɓe, haray on nani ko Oustaz Mohamed Ba kadi jeyaaɓe Labe saare kadi. Haray hannde kadi en hewti ko émission men ɗo kadi. Pour honɗum? Pour en fof meɗen yen dartu télé ɗen, ɓe waawa en waajanaade ko iwrata e diina Islam on kadi. Ɓay ɗon anndi ko e lewru suumayee wonɗen, haray kadi, haray meɗen heɗi on Oustaz. Onon kadi waawi hiwragol siɓɓe mon ɓen seeɗaaɓe. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Haray en hiwrike jamaa on fof, wonɓe en suivude partout, partout dans le monde. En landike si fof hino e jam. Haray ko non woniri ɗen e nder suumayee on, alhamdulillah. E no woodi ko ɓeytanten sukaaɓe ɓen fii suumayee on. Naam, naam. E alhamdulillahi Rabbil Alamin. En, Allah tagi en, addi en ka hoore leydi ɗo, tawi enen ko en julɓe. Wallahi. Haray ɗon tun iɗen weltani Allah moƴƴa moƴƴa. Wallahi, wallahi. E weltanoɗen kadi mawɓe men ɓen, ko ɓe tagi, ko ɓe danki en e diina kan, ɓe holli en ko en rewu Allah. Naam, naam. Eyi, alhamdulillah. Ok, Oustaz, naam. Haray landal no ari tawi en ɗo. Naam. Donc, ko fii ɓe sukaaɓe. Naam. Donc, tiiɗinorɓe affaire fijundaaru haa, naam, jeggiti diina Islam on kadi. Haray e mono faala laɓɓintinaade. Naam. Fii o suumayee hara ko honno on tigi waawata warde haa laaɓa? Alhamdulillah. E fii o suumayee. Naam. No metti fii, mettaa fii. Naam. E a yii suumayee on. Naam. En tertoto piiji haɗaaɗi ɗin. Si innaama piiji haɗaaɗi ɗin, en fof haray ɗen anndi ko honɗum haɗaa, ko honɗum kadi añaa. Tertoɗen ɗum ɗon. Laɓɓinen, laɓɓinen hoore men. Naam. E wagutuuji ɗin. Naam. Hara en jaɓaali fukkude hay e gooto. Naam. Naam. Ok, haray kadi meɗen lanndo kadi moƴƴa moƴƴa. Naam. Hannde pour souvent haray men yi'ay, naam, jamaa on kadi, naam, haray hay so tawii ndema si innaama suumayee, ko ɓurooɓe sabotude e diina ɓen, eyi, ɓuri ɗuuɗude ɗon kadi honno wi'uɗon e muuɗum? E ko waɗi ɓen, naam, sabotooɓe e suumayee on, ko eɗen tañini haray ɓe wonaa hoorooɓe. Naam. Enen ɓe tawata hiɗen anndi mawɓe men ɓen koye ɗum ɗo danki en haa njannduɗen, naam, holli en ko yen juulu rewen Allah. Haray enen tigi hiɗen anndi suumayee no woodi. Wallahi. Eyi. Anndi haray ɗo woɓɓe, naam, minataade enen fow, malla fow ko no wayi. E yiyay wona mawɓe gono ton, donc ɓe saloo hoorugol haa ɓe mari ɓeynguure, eyi, malla yehen e galleeji goo, yiyen haray ko rewɓe woni feewɓe ɓen, worɓe ɓen feewaa. Eyi. Ɗum ɗon fow kadi haray onon ko honno wi'uɗon e ɗum ɗon? E wano wa ɗum ɗon. E ronkugol hoorugol ngol. Naam. Sino farli ma. Naam. Hiɗa duwa e hoorude. Naam. Mais woɓɓe goo innay tun haray no marnaa no hoy malla haray ko salaare hoorugol tun taƴini ɗon. Non. Malla si tawii ma so on tigi waawal hoorde, no woodi ko on tigi waawata waɗde, e nannda e hoor ɗon. Non. Nden nawnaare nde tawata on tigi no nawni haa tawa waawataa hoorude. Naam. Haray nden nawnaare ɗon en fof e yii nden ɗon. Illa si wonaa sonnaaɓe ɓen. Naam. Sonnaaɓe ɓen, naam, en fof hiɗen anndi sonnaaɓe ɓen. Naam, naam, naam. No waawi heɓude nawnaare ko tawata ɓe waawataa hoorude. Mais enen worɓe ɓen, naam, Ha, nden nawnaare nde tawata e waata hoorde, haray nde ɗuuɗiraa en. Ok, ko honɗum ɓurata sellingol fii julde Islaam on? Ko ɓurata sellingol julde fii Islaam on, ko adii ko ngon tigi laɓɓinay hoore mum. Naam. E laɓɓina ɓanndu mum ndun fow. Naam. Terto piiji añaaɗi ɗin. Parce que si on tigi waɗi jina, Naam. o waawataa arde tun naatitay e juulugol. Naam. Ko fow ke o looto. Way haray woɓɓe kadi adduno ɗo lanndal. Naam. Ɓe wi'i en nani innde on waɗoowo zina, so waɗi zina makko on, woɓɓe no dagini mo e hoore si a lootike. Woɓɓe kadi non e meɗen ceernooɓe mo goono ton, ɓe wi'i dagotaako e nder mi anndaa lewru e balɗe 10. Ɗum no hara ko non woniri malla? Ah, bon. Fii suumayee on, si a waɗii jina, si tawii ko jina waɗɗaa, parce que si en innii jina, haray hiɗen anndi wonaa sonnaajo on tigi on. Naam. Si on tigi waɗii jina, Naam. haray ɗum ɗon feƴƴii ko annduɗen ɗon. E waawataa non innude suumayee makko on jaɓetaake. Parce que no woodi karamokooɓe kadi ɓuri en. Goɗɗo no wayi wo ko hakkundeejo. Wallaahi. Kono non, haray on tigi yo muñño haa suumayee on maaya. Si tawi ko maa tun o waɗa, no haɗaa non. Waɗugol jina no haɗaa few. Naam. Haray on tigi muñño haa suumayee on maaya. Gasi, haray musiɓɓe, haray on nani ko enen e Oustaz Mohamed Ba jeyaaɓe ɗo e Labbe. Hara ko enen e maɓɓe wondi ko émission men ɗo kadi Jama TV. Haray on fof moɗon kadi to yeggitu kadi ndaarugol men partout ko faalɗo wo. Haray ɗo weltana moƴƴa moƴƴa. Haray Oustaz. Naam. Meɗen arta e lanndal ɗon kadi. Awa. Haray no woodi ɗuuɗuɓe men ga kadi. Naam. E sonnaaɓe maɓɓe ɓen. Naam. Hara ɓe faala rewde Allah haa men ɓe yiya raawol ko ɓe waawata rewirde Allah. Naam. Wona honno? Naam. Hara ɓe tawa nde wonde hara ko gorko on déborde, malla ɓe ara ɓe tawa famille wingi ton haray goɗɗo o faamata. Naam. Est-ce que ɗon kadi on no inɗon non? Ah, telen waɗon kadi. Naam. E waaway innude enen duhiiɓe ɓen. Naam. Si a heɓii ɓiɗɗo. Naam. O heɓii duuɓi 7. Naam. Hollu mo. Naam. No juulirte, hollu mo no salligorte. Hollaa mo no juulirte. E nder o salligi ɗon, ɗo yaafo ɗon, nde tawi men taƴi on haala kan. Naam. On salligi ɗon kadi. Naam. Mi yiya woɓɓe goo no ara tun, no wuyɓo tun, ƴetta salligi tun, ara wuyɓo gayna. Tawi ɗon no wondi a anniyoto si waɗa ɗum ɗon, malla ko tuma waɗa ɗum ɗon, tuma juulata anniyotoɗaa? Non, si a salligoto, Naam. huunde kala huunde, a anniyanto nde. Naam. Si a aray salligagol, a anniyoto hiɗa salligaade. Si fuɗɗoɗaa salligaade. Exemple, si tawi hiɗon salliganaade subaka. Subaka. Ko yo anniyo innon hiɗon salliganaade subaka ɗo, jour kaariɗo. Voilà. Salliganaade ɗo. So hewti kadi ko fana, innon kadi ɗon anniyanaade o heure o waqutu ɗo. O waqutu ɗo salligo ɗon juulon on ɗon kadi. Naam. Jooni tawi inni ɗon non, no woodi ton ɗuuɗuɓe e meɗen, Naam. hara ɓe yahata, jaɓata yahude ko juulirɗe. Hara ɓe haɓɓitino kamɓe ko maɓɓe ɓe juulata. Ɓen ɗon hara ko honɗum kadi sifiɗon e maɓɓe ko fewndo ko ɗuma ɗo? Ɗum ɗon kadi no heewi. Buy jaɓata yahde ka juulirde. Naam. Hannde so a yehi juulirdeeji ɗin, ko seeɗa ɓe yiyata ka juulirde. Naam. E Allahu on daalani en yen rew mo. Naam. Julde tato, no wona woniri wo, no ɓuri julde gooto. Wallahi. Jooni noon julde tato ko ɓuri ɗon julde gooto. Naam. En anndi julde yimɓe 10. Naam. No ɓuri kadi fayi yimɓe njowo ɓen ka. Wallahi. Jooni ka juulirde, en ƴetta image, no waawi ƴettude ɗon tele wa yimɓe 30. Jooni so yehi, Naam. no waawa min hara ko mi woni juulde kon. Naam. Hara miɗo falji. Naam. Kono Allah jaɓiranammi Naam. sabu ɓeeɗa. Naam, naam, naam. Si tawi fof ari ka juulirde juuli, ko ɗon ɓuri e haanude e di si a inni a juulay an tun ka suudu ma. Ko ɗum juulirdeeje ɗe waɗna. To yeggitu kadi ko enen e Oustaz Mohamed Ba, jeyaaɓe ɗon e Labe ko meɗen kadi, haray ɓe Labe ɓen fof kadi hiwraama, haray ko e maɓɓe kañ kadi arten e lanndal, troisième lanndal maɓɓe ngal kadi, ko émission men ɗo kadi, Naam. Jama TV kadi. Oustaz. Naam. E neɗɗo, Naam. hara dépense ma ɗuuɗa ko galle ma, hara gonga ɓe sa itti kooƴe, woni ko sa sugulike. Naam. Malla sa huntike, fii hiraande wona e problème, malla fii janngo janngo ko sugulortoɗa wona e problème. Est-ce que an haray diina ma no waawi ko dagoo ɗon? Bon, hara si a sugulike. Haray a hooray mais fayde ñaametee ma on. Naam. A ɗuuɗa moyen fii mum. Ah, bon. Tawi ɗon, on ɗon no duwa hoorugol malla mo duwa ñawlagol haa ni ɗo heɓi o, malla haray Allah jogitantaa ko bakkaatu e ɗum ɗon? Mo duwa e hoorude. Naam, o hoora hara o ñaamataa. Naam, miɗo jenta. Mo duwa e hoorude. Naam. Si tawi o heɓay ko suglora. Naam. Huntagol tawo. Naam. Hay si ko tamaroore heɓuɗa taƴirɗa. Naam. No moƴƴi. Way. Ii, mo duwa e hoorude. Gasi jooni on nani ɗum ɗon, hara ɓe duwa e hoorugol. Oustaz. Naam. Na taƴugol on anndi ko tan on fayda o permetti en. Naam. Kadi wona ɓe itta muudo on. Naam. Mi yiya woɓɓe no hoora ɗo ko lewru no fof. Naam. Mi yiyata ɓe itta muudo. Haray kadi ko honno wiɗon e ɗum ɗon kadi? E horugol lewru ndun fof ronka ittude muudo. Naam. Haray on tigi ɗum no wayi wasi on tigi hoori gila bimbi. Naam. Haa e alansara. Naam. O taƴi. Awa on nani, musidɓe, haray. Parce que sa hoori lewru ndun fof. Naam. Hiɗa duwa ittude muudo. Wallahi. Ii. Gasi jooni musidɓe, haray on jentike, haray ero nange moƴƴa moƴƴa, haray ko enen e Oustaz Mohamed Ba, jeyaaɓe ɗon e Labe Saare. Oustaz. Naam. Haray wayane en non. Awa, awa, jooni. Naam. Kono woodi ko ɓeytanten ɗum sukaaɓe ɓen huunde wootere ɗum e wonde ero nangi en. Naam. E waynondiren. Awa. Haray sukaaɓe ɓen, ko ɓe wattonori ila moƴƴa moƴƴa fii ka diina. Wallahi. Wata innu fii hannde ko mi paykun, Naam. mi juulataa. Hara kadi en innaali fii suumayee tun kadi. Hara kadi en innaali ko fii suumayee on tun. Naam, naam. Anno woodi woɓɓe ɓe juulay fii suumayee on ɗo, si suumayee maayi a yi'ataa ɓe juula. Wallahi. Ko en terto ɗum ɗon. Wallahi. Fii ko a paykun, Naam. paykun no maaya. Salligu juula si waggu to yoni. Way. Sa salligike a juuli a torike Allah, Way. o jaabinante. Wallahi. Kono si a juulataa a inniɗa toraade Allah, kono on no jaabiranta ma? No, alaa no jaabora. Si goɗɗo ari ɗo, a nelay mo o jaɓata. Kala ko inɗaa mo o waɗanta ma. So o torike ma goɗɗum a hokkay mo. Ɓay hiɗa anndi a fuu so alaama ɗum a naata. Wallahi, wallahi. Eyi. Gasi hara o weltanaama, haray mi weltanike équipe on fof, hara mi weltanike kala wonɗo men suivre, wonɗo men ndaarde. Haray hannde kadi émission on ari haa ɗo kadi. Haray assalamu aleykum wa rahmatullahi wa taala wa barakatuhu. Ramadan, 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 marhaban, ya Ramadan, marhaban, ya Ramadan. Ramadan ndi mwezi umodzi uliwosankhidwa pa myezi yonse, muli zokoma.